weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to ndulumaji demɓe to ndulumaji funeɓe to wuddu to aali wuuri to keɗele to gawdala to guijilon to dunga wuuro ceerno to dunga bosoya kon takusan juula ha e nder galle ceerno mamadou lamine li to dunga wuuro alpha e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie teskama to ɓooji e nder hoddereji ɗiɗi woni hoddere sharqi to hoddere garbi ha to guidimaga e to gorgol kala to leydi Sénégal ujunere temedde jeeɗiɗi e nogas ɗiɗo neɗɗo tawaɓe ñalawma hande o goto ko fidaɓe mborosa coronavirus ha joni to leydi Sénégal ceerno Madani Tall ko khalifa juma oumarien kañum woni almamme juma ka kadi o holliri hitande hikka nde ko fati e pomirgal julde tas to ɓe mbaɗata pomirgal Allah kay kewgol caragol mborosa coronavirus to leydi Mali wat boniɓe jeeyaɓe pelle cebbitiɓe mbaɗi janguji mumen e société ji ɗiɗi taw ko hen société goto ko ATTM woni société Mauritanie naɓe oya ko société chinois ji pewnoɓe lawol goudron e nder leydi he ɓe jaade Mauritanaɓe ɗiɗo wondude e chinois ji tati to leydi Maroc royaume leydi Maroc ɓe kolliri kamɓene hitande hikka nde e nder jokku leydi he kala hay nokku ala to pomirgal waɗete bone caragol coronavirus kabaruji men bisimilla moon e ketki hotondirte joni janjoɗen juulemo wuuri ceerno jibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa omo waɗa dendagal kileneɓe makko julmo wuuri ceerno jibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadindo ɓalwal e danwal kala ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo wune cafrora fiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno jibisi ene jogui base muɗum to leydi Mali ene tawe toon miñi ko ene wiye ceerno Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno jibisi ne safrara fiji kewɗi ɗi jiida cirol omo jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa ceerno jibisi base mum tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal biyetegal nettek sara jeere nettek ceerno jibisi ko labɗo reedu bawɗo listihara moƴƴuɗo longal ceerno jibisi en wiya dendagal kileneɓe muɗumen julmo wuuri yon juul kewɗo ceerno jibisi kala jiɗɗo hebdemo ko ɓuuri ɗo labde mbatta ko 47 22 80 84 omo salmina omo juuro omo wiya dendagal kileneɓe makko e dendagal hettiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv omo wiya onon kala juulemo wuuri yon juul kewɗo danniyankoɓe leydam ɓe periɓe naare ladde alay jeerede wona yumma wona baba kono diwni bayeji galleyo ladde ko famɓe suura hewa lammina kamɓe danniyankoɓe leydam en dunimaɓe yo allah renanam danniyankoɓe leydam juulemo wuuri en mbaddinimo ceerno jibisi ene wiya onon kala julmo wuuri dendagal ɗanniyankoɓe omo wiyen julmo wuuri yen juul kewɗo yo Allah rokku en tawede kadi oɗo saaha mo wuuri tawen ɓeyde diine men ustaki maître Adama Baldé ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko gendiyanke labɗo reedu malaɗo wune maître Adama Baldé ne safrara fiji kewɗi ɗi jiida cirol omo yawrani ronkuɓe hebde kayitaji eɓe arsigaji men uddi
maître Adama Baldé ne safara fiji kewɗi ɗi jiida cirol wona rewɓe wona worɓe. maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o arti waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni omo tawe e nder Mbacké e nder Mbacké noon to leegal bitegal Mbacké Dimbu sara daral baali manggal ngal ko ɗon maître Adama Baldé tawate. maître Adama Baldé kala jiɗɗo hebde ɗo ko ɓuuri labde numéro uji makko téléphone so tawi ko numéro bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko numéro uji makko fixe portable walla numéro uji makko WhatsApp mbatta ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23. maître Adama Baldé komo Allah luɓiri hande gandal labɗo reedu malaɗo woni ɗum noon mbadden danɗo faade e makko kanko maître Adama Baldé. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo 17 lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pulara ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko idi kadi kabaruji men eɗen duwono dendagal ɓesgu likseɓe naɓe kala ha tengti noon e ɓesgu Alhaji Oumar De galle dedeɓe to likseɓa e galle dedeɓe to gudduɗe kala ustare miñiraguel men ɓinguel men baɗiraguel men biyetenoɗo Amadou Makiwde noon ko ñalawma hanki o werla ferima ɗo e nder wuuro Nouakchott ko ñalawma hande o wirna ɗo e nder Nouakchott eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala en duwanima ceerno Makiwde e dendagal galle dedeɓe kala habaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie puddorɗen Sidi Wul Zahafa ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolleri tigui aseta hanki o ko temedde ɗiɗi e yimɓe sappo tawi teñumen tigui tawa ko finaɓe moroso coronavirus ɗum noon so doggol ngol ko ni lelori to tawi koto wuuro witego Guérou e Kankos wondude e Kay Haydi Alega Boutelmita medere dara Hercuse Chinguiti moni kala wuuro kala heeɓi ko neɗɗo goto so tawi ko Monguel ko yimɓe tato Kermesen ko yimɓe tato Attar ko yimɓe ɗiɗo Chami ko yimɓe ɗiɗo Nouadhibou ko capanɗe nayo e jeeɗiɗo Mujiriya ko yimɓe jeegomo Zoyrata ko yimɓe joyo ak juste ko yimɓe ɗiɗo Nouakchott legal Liksar ko neɗɗo goto Tafatak Zeyna ko capanɗe joyo neɗɗo Darnaim ko sappo e nayo Tayaret ko nogas e tato Tujinina ko yimɓe jeeɗiɗo Arafat ko sappo e jeegomo neɗɗo Elmina ko yimɓe sappo Riyata ko yimɓe sappo e nder ɓe cellano ɓe capanɗe jeegomo e tato kepti cellal mumen paati galleji mumen ñalawma hanki o noon hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum e nder jokkoli leydi he kala so tawi noon ko doggol windetiɓe coronavirus jogui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima nogas e ɗiɗi ujunere fawi temedde joyi e yimɓe jeetato e nder ɓen noon hen ujunnaje nogas e temedde jeegom capantati e goho keptino cellal mumen hano hannirta ni temedde joyi e yimɓe jeetato ɗum woni ko hawre Ladial ha joni ko leydi Mauritanie mbiɗen keddoɗen hono mbiruɗen gardidi kabaruji men ceetala halfinaɓe ko fati ɓetgol toɓoji e nder leydi he ɓe kolliri tigui wonde teskama e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗe ɗi toɓoji teskama e nder région ngaji ha tengti noon e ɗiɗo région ngaji woni Hoddel Charqi to nokku to wiyete Abdel Bagourou capantati e joyya millimétre to wiyete Sekra ko capantati e joyya millimétre to wiyete Darel Avia Chorva ko nogas e jeeɗiɗi millimétre to wiyete Amrouge ko sappo e tati millimétre to wiyete Bango ɓe keeɓi millimétre uji jeeɗiɗi so wiyete e Zerq capantati e tati millimétre to wiyete Bey Bagara ko temedere nogas e joyya millimétre to wiyete temedere heeɓi nogas e jeeɗiɗi millimétre to wiyete Seyva Nebla ko capanɗe jeegom e ɗiɗi millimétre to wiyete Jigeni ko millimétre uji nogas to wiyete Zihlik e Hilla Beya ko capanɗe jeegom e joyi millimétre to wiyete Boule Khalal toon ko capanɗe joyi millimétre to wiyete Americha ɗomi keeɓi capanɗe nayyi millimétre to wiyete Gasterel Barka toon ko nogas tati millimétre to wiyete Tichilit ko capanɗe nayyi e joyi millimétre to wiyete Viyeneya temedere sappo e joyi millimétre to wiyete Savan ko temedere sappo millimétre to wiyete Mebdoua
33 donc temedere capanɗe nayyi millimétre so tawi koto hoddela garbi wuro witengo tuy heeɓi millimétre uji sappo to wiyete nesria heeɓi millimétre uji joyyi to wiyete el haddara heeɓi capantati e joyyi millimétre boule noir heeɓi ko millimétre uji nogas to wiyete umla hawal heeɓi ko millimétre uji nogas ɗiɗi to wiyete silihiya heeɓi ko capanɗe joyyi millimétre so tawi ko wuro witengo so wuro witengo sehiliya sharqiya ko capanɗe joyyi millimétre so wiyete sehiliya garbiya toon ko capanɗe joyyi millimétre to wiyete kungel heeɓi capanɗe joyyi e ɗiɗi millimétre to wiyete eggunova millimétre capanɗe tati bellama hadara heeɓi capanɗe nayyi millimétre to wiyete sawana heeɓi ko capanɗe nayyi millimétre ayuna ko millimétre uji sappo to wiyete elmuna ko capanɗe nayyi e jeeɗiɗi millimétre to wiyete hasi hammadi ko capanɗe nayyi e jeegom millimétre e nder région mo asaba noon to wiyete tena heeɓi sappo e jeegom millimétre to wiyete lewiniya heeɓi ko sappo e jeegom millimétre to wiyete lebeyniya ko nogas e go millimétre to wiyete ehla ko capantati e joyyi millimétre e nder région mo gorgol noon ko guure ɗiɗi heeɓi toɓoji to wiyete mbagama heeɓi sappo e nayyi millimétre tulela heeɓi ko millimétre uji tati to guiɗi maga sehil babi heeɓi ko millimétre uji ɗiɗi ta short heeɓi sappo e go millimétre to wiyete artimu heeɓi ko sappo e go millimétre to wiyete neyla ba heeɓi ko millimétre goto to wiyete ehella hal heeɓi ko sappo e nayyi millimétre ehla yarba heeɓi ko millimétre uji jeetati ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara se ɗum mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen Coumba Kane ko docteur ko virologue woni tigui jaaruɗo to banggue virus aji e hollori tigui fayre makko e kulhili makko o jogui oɗo saaha joni e gonka leydi Sénégal caggal kay teskede on gol ɗo ƴellilgol oɗo mboroso coronavirus ɗum noon waɗi haalande nde ko caggal kay ñalawma hanki o nde jaggoɗo lindi e gollidi mum kollirno tigui wonde ñalawma hanki o ko ujunere temetere capanɗe jeegom neɗɗo fiiɗa mboroso coronavirus fayre makko nde o jogui noon ko e oɗo saaha joni no corona o kay e saaha corona woni tigui e ngabbugol mum hawri kadi ko ñalawmaji julde taske faya guila kay keɓugal mum ya gartaji ha tenti kadi e yimɓe ummotoɓe e nder yoga e guure ne paati e guure goɗɗe woni ya gartaji ne ɓeydi no fewi omo jogui fayre makko noon e kulhuli makko kay ɗeɗo balɗe ma corona o ɓeydo ngabbude ha ɓurta kerol ɗum noon ko fayre mawdo jogui wonande dendagal leydi ndi kala omo waɗi erago noon kanko Coumba Kane faade dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala yo gandu e oɗo saaha joni wonde oɗo mboroso coronavirus tawateɗo e nder leydi he wona mbadi mboroso moɓe ganduno adan saabu oɗo mboroso komo hinde walla mo mbari no variant mo mbiyata variant delta kañum ɓuuri yawde koyngal fodde laabi jeegom par rapport e mboroso kiɗɗo moɓe ganduno saabu ɓe kolori o holliri noon mboroso kiɗɗo o kala to raɓano neɗɗo goto oɗo mboroso ene raɓa yimɓe jeegom o lawol gotol ɗum noon ko kulhuli tigui mawɗo jogui ko ɗum saabi kadi e oɗo saaha joni e ɗum ngabbi no fewi e nder jokli leydi he kala waɗi erago noon faade dagal ɓesgu kala moni kala nde tinnoto no fewi ko usta jangartaji kadi moni foof to wawi wonde kala waɗa tumorgal mum ha tengti noon e nder nokkuji dendaɗi ko wayno nder transport ha e nder jee ha e nder nokkuji ko wayno jumaji jamaji kala nde yimɓe teddinta wadde cumorde e kala saaha kadi mbawa sodorade sabune mbaɗa ko wiyetede geste barriére ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi Sénégal ha joni en gam yidde noon ɓeydude nden ka e kisala Dakar lamorgo leydi ndi gendarmerie nationale eɓene jokki wadde e kala saaha opération ngaji mabɓe noon yidde fittude e wuuro ngo ittude ñonkoto e dendagal nokkuji ɓurɗi teskede ɓuuri hewde bandiyagal e casiyagal ñal hollirama noon ñalawma aseda hanki o subaka law hollirama tigui légion gendarmerie mo westen waɗi opération mum pattam le ñiijo tugui 6 heures subaka ha yetti 9 heures subaka ɓe mbaɗi on opération noon ko nokku to wiyete Wosta Foire woni tigui to foire banggue hirnangue ha fayto aéroport kala oɗo ene teska noon takko ɓalala clôture aéroport Léopold Sédar Senghor ha yamani to wiyete Bamoulet catholique de Saint-Lazare fade to rond point Philippe Maguilène Senghor e kewgol mum bandiji ko ɗum saabi noon ko on nokku gendarme ɓe teski ɓe on opération noon ɓe koliri tigui ko temedde tati e capanɗe jeetati gendarme ko ɗum rendi waɗi oɗon opération e nder opération ɓe mbawi teɓade temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e jeenayi yimɓe ɓe pewani
e nder ɓen noon 60 ko rewɓe ɓe tiide ɓen teɓaɓe noon hen tawrama simme bonɗo ɓe tawri hen kadi arme blanche ɓe tawri kadi téléphone kewɗi gujjaɗi wondude e haalisaji faux billet ɓe kebti kadi koɓe kolliri koɓe jooɓi koɓe nangui yimɓe yoɓe amande ne qime ha 459 000 taw ko franc CFA ɗum noon ko yoɓɓe amande yidde mabɓe noon e oɗo saaha joni ko kala saaha fittude e Dakar ittude ñonkoto e kala leeɗe ɓurde teskede kewgol bandiji e waɗa boniɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal consul général mo leydi Maroc waɗi kayit mum on kayit noon ko yidde hoddude kay wonande ɓen Sénégal naaɓe jukkinoɓe nder leydi Maroc tekkero leydi Maroc taw ko jadiɓe leydi Maroc kannoɓe yaltude e oɗo saaha joni ɓe keeɓi yamirore wawde kay laamu tigui laamu leydi Maroc rokkiɓe yamirore ma uddita kerol muɗum e nokku to wiyete El Guerguerat ɗum noon ko hakkude mum e leydi Mauritanie ɗum noon ko asata hanki o fuɗɗi sangmoya noon ha alata ha altine 19 woni altine janggo 19 lewru juillet sanga 19 heures ɗum noon ɓe mbaɗi erago faade dendagal ɓen Sénégal naaɓe yiɗɓe yaltude leydi Maroc artude jultude leydi mumen kala nde wawa ɓattitade oɗon frontiére ha tenti noon e nde ɗon tufne walla to wiyen e ngal ɗon damal bitegal Guelguerat beele kay so kaldugal heɓama hakkude mabɓe e leydi Mauritanie eɗum uddite ko ɓuuri yawde yaccude ɓe mbawa tigui jultoyde e nder galleji mabɓe hano hannirtini ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar saabu teskede kay kewgol coronavirus e nder leydi Sénégal ceerno Madani Tall ko khalifa galle talɓe mo Dakar o holliri tigui wonde pumirgal hayti hitande hikka nde taske hikka o wonde pumirgal hayti e nder juma oumarienne o erima noon dendagal almuɓe dendagal aranoɓe julde oɗon jama kala yoytiɓe ɓen kala moni kala nde pumata nder galle mum o waɗi eran kadi kamɓe kala noon mo wiyaɓe yoɓe jul mo wuuri en jul kewɗo mo wiyaɓe kadi yoɓe tinno moni kala nde tinnoto no fewi tinnoto tigui e wadde ko wiyetede geste barriére woni wadde cuumorɗe mum e kala saaha e ustude jaali beele moni foof ne wawa darade darde kay haɓade calgol oɗo mborosa biteɗo coronavirus ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr e jagolidiɓe mum ɓe kolliri tigui ñalawma hande o kadi jeeyama ñalawmaji ɓurɗi musde ko fati e rabo mborosa coronavirus saabu kay o holliri caggal kayne ujunnaje 419 neɗɗo kolkisa hen ujunere e temedde jeeɗiɗi nogas ɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mborosa coronavirus toɓe tawde banggue pourcentage ene holliri nder temedere kala hen 38,97% ko fiɗaɓe e nder ɓen fiɗaɓe noon hen temedde jeeɗiɗi capanɗe nayo e nayyi ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati heddiɓe ɓe kala ko cas communautaire e nder ɓe cellanaɓe ɓe temedere capanɗe jeetato e nayyi o kefti cellal men pati galleji men capantato e goho ne tampi sanne ma ballite to banggue foofa woni tawe to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann o holliri kadi e ñalawma tugui hanki fade hande yimɓe jeegomo kawrela dialla leydi Sénégal e ñalawma hande o ɓe jaara capanɗe joyyi ɗiɗi ujunere e teɓe capanɗe jeenayyi e jeegomo neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe nayyi e tati ujunere temetere e sappo e goho keptino cellal mumen ujunere temedde ɗiɗi e nogas ɗum woni ko hawrela dialla e ñalawma hande o ko hedde juuɗe safroɓe ko ujunnaji jeeɗiɗi e temedde joyyi capanɗe jeegomo e yimɓe nayo taw ko fiɗaɓe mborosa coronavirus tinaɓe e nder jokli leydi he kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal jeeyan ha to Koungheul e nder commune Missara waɗɗani départ nergo ene tawe tigui e nder commune Missara waddene département mo Koungheul ko département Koungheul ko faɗannoɗo fraude dogannoɗo fraude goto wasi fittade mum o wasi fittade makko noon koye saaha kaymo auto douane ternomo dogui ko juutinamo woni dow moto makko ko ɗon tigui moto waɗi accident o saami leydi hawre werla douane an werla yebɓe e hoore makko ɗon o wasi fittade makko e kanko noon hollirama tigui koreji makko noon kanko basɗo fittade makko kolliri tigui wonde ko douane ñebɓe ko kañum caabi mayde makko ko portoɓe plainte e wiide kay mawni ko ene wiye Alpha Ba kanko mayɗo hen noon kanko basɗo fittade makko noon wiyeteno ko Lamine Ba ɓe kolliri noon wonde koɓe portoɓe plainte saabu kay ko douane o saabi tigui juttugol makko ɓe kolliri kadi ko ɗum wonno golle makko ko hen o wurno o wurdi galle makko yalti aduna noon mo ɗacci cuddiɗo goto e sukaɓe jo tokkos ɓe cuwa tigui wawande koye mumen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal société karuji taw ko bisuji dogoji nder leydi he woni Dakar Dem Dikka kolliri tigui e nder communiqué mabɓe wonde ɓe dartini guila aseta hanki o dendagal ya gartaji ɗi fonno wadde e nder leydi he kala ɗum noon ko caggal kay teskede kewgol mboroso coronavirus e nder communiqué mabɓe noon ɓe mbaɗi erago faade dendagal ɓen keɗineɓe mabɓe
ha tengtinoɓe kuppunoɓe biyeji ɗaɓinnoɓe kuppude biyeji kala gam yidde jultoyde e région ngaji men e guure men ɗum noon yo gandu guila aseta hanki o sanga 0 heure ɓe dartini dendagal ya gartaji mabɓe ɗum noon ko saabu kay teskede e oɗo saaha joni kewgol mboroso coronavirus eɓe jafno noon dendagal kilene mabɓe ha tengtinoɓe e kuppunoɓe biyeji ɗi kala yo gandu wona e saggoji mabɓe ko anje kay wonde responsable ko fati ɓeydugol caragol oɗon mboroso coronavirus eɓe gandina noon dendagal kilineɓe kala kuppunoɓe biyeji mumen kay kala gadduɗo tikke mum ma jomum wawa ruttede halis mum e biye mum hano hannirta ni taw koko no ɓuuri newrade eɓe jafno yimɓe foof noon yo gandu wona e sagoji mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Sénégal jen ha to Dabiya odeji ene teska noon oɗo biteɗo Dahiru Mamadou Sarr noon ko jibinande Dabiya hoore fonde najo kono noon ene teska tigui no pular heewide ni wonde ko guite ɗiɗi poti e yesso walla no pular heewide puniɗo ajjoto kanko Dahiru Mamadou Sarr kanko fo e jeeyede Dabiya hoore fonde yummakko jeeya koto Dabiya odeji ko ɗum saabi noon guure ɗiɗɗe kala omo darino dole makko ponno e kala saaha kadi jaam e jamolum kala mo fecce mabɓe e kala saaha ko ha tenti e saahaji mbaɗi ni saaha julde tas komo heewi wadde gueɗe paydude no fewi hitande hikka ndene ko million ngaji kewɗi no fewi o neldi to Dabiya odeji on haalis noon ko beele neɗɗo kala galle kala jomum ne wawi hebde layya mum hano hannirta ni ɓiyana koppereje noon mbawi tigui yettade e juuɗe ɓeɗon taw ko Dabiya naɓe kolliri hen weltade mabɓe no fewi ma en ketto hen musidɗo men sehil men Amadou Moukhtar Kane jaam ñalle maɗa. eyyi waleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh haali Abouba salminama heɓɗo sukaɓe Africa foof salminama e gardugol ceerno Habousou Diallo eyyi no mbiɗani ko noon ko Dahiru Mamadou Sarr to Dabiya hoore fonde kadi ko Dabiya najo yumiraɗo ko ɗo jeeya e Dabiya odeji alhamdulillah rabbil alamina noon hitande foof ko omo addana Dabiya naɓe layyaji so oɗo saaha yonti hikka kadi o waɗi hono noon o addi ɗo henna e wuuro he fodde 16 million pawɗi eyyi omoni foof heeɓi layya muɗum waɗe poche muɗum eywa Dabiya naɓe foof noon ɗum ɗo ko konngol mabɓe kamɓe ndendi konngol ngol mbi yo konngol ngol yettine e duwaw noon kamɓe foof ndendini duwaw mabɓe ɓe duwanimo yo Allah yomo moƴƴere yo Allah uddid yo Allah yañu ha heewa yo Allah addu kadi ha heewa yo Allah ɓeydu baalal ngal ɗum koye konngol Dabiya naɓe eywa ɗum noon kanko en mbimo Seydi Sarr makko yo Allah yomo moƴƴere allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ɗum noon ko musidɗo mon on Amadou Moukhtar Kane ɗo e Dabiya odeji assalamu aleykum wa rahmatullah. Amadou Moukhtar Kane Dabiya odeji ɓurɗo lollirde to Congo Pontenoir Congo Brazzaville o ɓuri lollirde ko Daka Gounass ɓeɗen mbiya tan kan hanɓe ɓe yo tinno haalisaji ɗi ɓe keeɓi ɗi yoɓe tinno yoɓe cood layyaji ɓe mbasa wadde posuji mabɓe tan ɓe ndeeƴa ha joni kabaruji men e ɗemgal pular sen umima to Dabiya odeji paaɗen koto leydi Maroc laamu leydi Maroc ɓe kolliri kamɓene hitande hikka de saabu teskadeɓe kay kewgol mboroso coronavirus e nder royaume o kala ɓe kolliri noon hitande hikka nde dendagal nokkuji to pumirgal waɗatano foof e hitande hikka nde ɗum koko hayti pumirgal waɗata moni foof noon nde waɗata pumirgal mum e nder galle mum ɓe yini kabaru o noon ko jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fati e diine adeji o haɗani ɗon tan o holliri wonde kay fadde ɓade kay pumirgal ko sunna ɗum noon moni kala ne wawi wadde sunna o ha timma e nder galle mum ɓade kay ne waɗi kaɗoje ɗum noon o holliri tigui hitande hikka nde moni kala yo wat pumirgal e nder galle mum o haɗat ɗon kadi o holliri noon ko fati e jumaji e jamaji kala koko udditi waktuji joyi ɗi kala bawɗo juulede juma ene nodda tigui nder hay aljuma o haɗaka kono kay e oɗo saaha joni koko fati e pumirgal ngol tan ko ɗum woni ko haɗa hitande hikka nde saabu teskede kewgol oɗon mboroso coronavirus e nder leydi he sono mima to leydi Maroc koto leydi Mali paaɗen aseta hanki o 17 lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo sagataɓe joguitiɓe ha teddi jeeyaɓe pelle cebbitiɗe mbaɗi jangu mumen e gollotoɓe lawol goudron fewnoɓe lawol goudron hakkude wuuro witego Kala e wuuro witego Nara ene tawe nder leydi Mali taw waɗɗani kerol hakkude mabɓe e leydi Mauritanie ɓe jaadi noon e Mauritanie naɓe ɗiɗo wondude e chinois ji tati Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoore leydi Mauritanie o ƴetti téléphone makko ɗon e ɗon nde o heeɓi habaru ko ɗon o noddi hoore sehil makko nanɗo makko hono colonel Azimi Koita horejo Lamour Sabodou leydi Maroc o waɗi erago faade o noon e dadiɓe leydi Mali ɓeɗatno doole mum ponno ha mbawa kay yitude ɓeɗon Mauritanie naɓe ha tengti Mauritanie naɓe chinois ji ha tengti e Mauritanie naɓe biftaɓe kay ɗe balɗe ngal ɗon
gadal mbawata tebtede ɗon ɗona ɓen mortaɓe mbawata woppitede kollirama noon ngol ɗon lawol goudron pewntegol noon ko lawol ngol ɓe mbiyata ɗum ko lawol Bamako Nouakchott ko société mauritannaɓe biteɗo ATTM wondude société chinois ji biteɗo Covec kañumen tigui ndendini doole mumen ko kañumen ndinni kalfinano pewnugol ngol ɗon lawol janggo ngu noon waɗi ko sarangoɗo wuuro witego Kaguru en tawe 120 kilométre hakkude mum e wuuro witego Nara 60 kilométre to banggue funnague wuuro witego Kala janggo ngu noon waɗi ko sanga 16 woni 4 kikiɗe waɗa boniɓe ɓe noon ɓe gaari ko duwa motoji mabɓe janggo ngu waɗi ko hawri tigui ko Mauritannaɓe hewɓe gollotanoɓe e oɗon société biteɗo ATTM tawa yo kay mabɓe ko ɓuuri hewde hen jeeyi kay jultoyde gatti jultoyde nder leydi mumen Mauritanie ko ɗum saabi noon ɓe tawi ɗon tan ko ouvrier ji seeɗa ɓe jaadi ɓe jaadi ɓe ko ouvrier ji ɓe kolliri noon goto e Mauritannaɓe tawa kadi ko dadɗo e nde ɗon biftande o holliri tigui wonde kamɓe wat boniɓe ɓe e saaha nde ɓe gaari nde ɓe dangiɓe ɓe nangi ɓe mbawi tigui haɓɓude guite mumen ɓe jaadi mumen ɓe duppi noon engine uji kewɗi tawtinoɗi ɗon ɓe mbawi kadi duppide dépôt carburant mawɗo gonnoɗo ɗon ɓe jaade auto ji tati woni ko witede voiture légère auto ji tati to ko aussi ɓe jaadi mumen ɓe kolliri kadi ko e nder saaha nde ɓe biftande Mauritannajo goto heeɓi furtade hen ɓe ayni ɗum piyande ko juuti ɓe piɗani ɗum kono ɓe gabbaki ɗum e oɗo saaha joni noon tadiɓe leydi Mali mbawi tigui abbadeɓe beele ne mbawa yifteɓe tettude ɓeɗon ɓeɓe bifti woni Mauritannaɓe ɗiɗo e Mali e chinois ji tati e nder ɓen chinois ji biftaɓe noon hen goto kañum woni chef de projet o ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar e nder leydi Mali fedde hujjokintoɓe jangguinoɓe école aji leydi Mali ɓe kolliri tigui à partir de ASET koɓe uddoɓe école aji ɗi kala ha laaɓa caggal kay laamu ngu rokkude famodirde e mabɓe ha tengti noon ko laamu nguji ɗi kay firtude e yaɓɓude ngal ɗo kuulal taw ko kuulal ngal 35 ngal kuulal noon ko kañum tigui haalata dendagal toɓɓe ha tengti noon e ɓuure ɓe ɓeɗon jangguinoɓe poti hebde guila ko ɓeydugol jobdele mumen ha e ko ɓe ha tigui muccas men kala ko ngal kuulal noon koko yaɓa ɗum woni koɓe dukata jamma e ñalawma ɓen hujjikintoɓe janggoɓe nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali kebdoɗen ASET hanki o 17 lewru juillet hitande ujunnaje 2021 sanga 21 heures woni 9 heures jamma poste de contrôle tawateɗo to wuuro witego Scienceau tawateɗo nder cercle mo Sane yanama ñangu wat boniɓe sagataɓe joguitiɓe ha teddi gari tigui dow motoji men bilan provisoire mo kebɗen ko waɗi tigui waɗi mayɓe nayo ɓen mayɓe nayo noon hen goto ko douanier wondude e yelotoɓe ɗiɗo wondude e goto jamour woni civil wat boniɓe kadi gañi hewɓe kañum foof kadi gañiɓe kala ko civil en ɓe duppi auto ji ɓe tuppi auto moɓe tawno ɗon e poste contrôle o ɓe duppi matériel kewɗo no fewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde nde ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba kettima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.